So, aku mooɗon, on njaɓɓaama. Today we are going to talk on animals. Mardiri, mardiiji, ɓowngu ko sufu, ɓowɗi ko sufi, kunkuru ko huunyaare, kunkuruuje ko huunyaale, semmbindu, cemmbiɗɗi, mbabba ladde, bamɗi ladde, mbabba, bamɗi, ngeelooba, geelooɗi, ngambuwa, ngambu, mbo'odi, bo'ole, karkanda, karkandaaji, ngeelooba ladde, geelooɗi ladde, janndimeeru, janndemeeji, fowru, pobbi, areede ko aladewa, aladeeji, cancanɗoore, cancanɗooje, laahooru ko kutiiru, laahooji ko kutiiji, nyaaku, nyaaki, sonndu, colli, somre, soomeeji, muusuuru ko fatuuru, muusuuji ko fatuuji, waandu, baaɗi, domru ko domru, dombi, nyungel ko nyungu, nyuunyi, mbaɓɓattu, baɓɓatti, wojere, boje, njawdiri, njawdi, puccu, pucci, geroogal, gerooɗe, nyiiwa, nyibbi, paaɓa, paaɓi, nooda, noodi, geemaageeru, geemaageeji, mburmuda, mbumbudi, yaare, jahe, mbe'a, be'i, nagge, na'i, linngu, liƴƴi. Thank you very much. We will see you for the next video. Nyallen jam.